وأما بنعمة ربك ستويك نعمة جومي فحدث حال نعمة ما الله ركما حال دم وانا يسو وسادي نون دم دو ركي كم دم دو مي dañi dum ala wana dum ala wana dum woni halde wiyama gorko goto medina jodade yeso nelaade Allah sallallahu alaihi wasallam o yi gorko o ene ɓorni comci dappudi no ɓorni comci ceekiɗi o wi gorko o aɗa jogii jawdi gorko wi amadou jogii o wi so tawi Allah rokkima jawdi yo ƴeew batte jawdi ndi e ma yo batte jawdi ndi yiyemaka enen sonko Allah rokkumaka enen yo yiyema e an Allah rokkuma jawdi a ɓontata ko moƴƴi a ñamata ko moƴƴi a hotta ko moƴƴi e ande ko mbatta ndi jawdi comdi ken nafan ma tawde sa ubama ga gopparade ko mbatta ndi comdi ɓorno hen wutta jooɗɗo ñaama hen maaroye gotuuji o hoɗe terrasse ɗum woni haltude nema Allah wona yaade ko ni mbami ɗum ɗo dañmi ala wona ɗum woni haltude nde walla yimɓe jiya amma haade huɓere yonde kada fo wiya o nde huɓere de ne waɗi fayida ngara pajoro buume ɓornoɗa ganila so neɗɗo ñalli galle ma wotto maaroye got ɗum sa yiɗi ndeƴƴa yimɓe ne gandi aɗa heewi kalis sa yiɗi hata haal jarani a haali i wona yimɓe gaɗa fof ñaami maaro tew ha haari yeehi lawol mum ɗi ko kaltata kamɓe yimɓe kalata sa yiɗi ndeƴƴa wamma ɓe nimata rabbi ko faddis wona aɗa haala hakkude jeere ni mbami sohlani an kay wattanma yimɓe ji gaɗa fof ne heɓa temedde ɗiɗi ene yara tufami biskit ene yotto maaroye gon e galle ma noon pajoro noon gaaride buuma terrasse uji nan dari walla étage uji nan dari a yalteɗo waɗi ganilama aɗa jooɗi hakkude yimɓe ɗi ceeɗo kalta akay deƴ kaɗa fof ma ha a waɗi tekke ma noon yimɓe gari ñaami maaroye ñebbe walla dakimi ala hay mbabba te aɗa heewi kalis an ka yettani Allah ka naskaɗo ana jarani haydar an kay Allah way mbasa bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joni fof keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alda hay caɗele gote